wasoɗo e programme mo annduɗaa ko Tabutal Pulaagu nodditeɗo o. Miɗo jooɗodi ɗo ɗum Porseedi Pulaagu. Mi watta e huunde sina mi acca tan ɓe hiwrondira e mum. E jam waale men, jam ñalle men, jam hiire men, Pulaagu winndere ko duuɗe aduna ɗe peccori hono noon. Lappol seede Pulaagu ngol seettotaako fenaande, min calminii denndaangal Pulaagu winndere. Ba Kaaliidu Tukkal Malal, miñam Ba Buubu Demmba Malal, Baabu Tukkal Malal. E wondude e mawni amen Ba Amadou Tukkal Malal, Ba Alasan Amadou, Ba Demmba Samba e Ba Amadou Kaaliidu. Nde ɗo jonnde ko jonnde weltaare, ko duwaaw jaabaaɗo. Sabu ko kawrital Tabital Pulaagu International ɗo e leydi Gambi. E gardegol ɗo e leydi Gambi noon Alhaji Sidi Demba. Min calminii noon denndaangal Pulaagu, kono min calminii denndaangal leydi Gambi e innde Alhaji Adama Baro. Min calminii denndaangal Pulaagu ɗo waawi wonde aduna he. E en calminii Chief Père Ba, en calminii Alhaji Darame Samba, Alhaji Jolfal Mbulbuk. Goonga de ko leydi makko jooɗiɗen, Chief Père Ba. En calminii denndaangal Pulaagu o. E ko weltaare no feewi noon tuma nde njiiɗen ɗo ngenndiyankooɓe leñol ngol, jaamareeɓe leñol ngol. Sabu en njii ɗo Ceerno Amadou Ceerno Hamme Saare Sutura Egge. Hakkille men hooti Junkoore Saare Samba Ala won. Njalla kinne kay wona yawaare, fulɓam koofe kay wona nganju. Ndimaagu kay waawi parniiɗo, kewngal kay waawi deereeɗo, ɓam fof waawi gammboowo, nayi kay mbaawi pullo, pullo waawi bammbaaɗo, fulɓe mbaɗi on kiire jam. E wasiya lappol seede Pulaagu noon e fulɓe, ndenten, njanngen, ngollen, tinnoɗen, nanngondiren, ngannden so pullo Senegaal hiirtiima, yo miijo pullo Mali o so wottiima. Pullo Mali o so wottiima, yo miijo pullo e Sarliyon walla Gine walla Caad walla Burkina o so hasitiima. Ngannden leñol men ko gootol, ko en fulɓe. Ɗemngal men ko gootal, ko Pulaar, ɓe mbii Pulal, ɓe mbii Fulfulde. Jikku men ko gooto, woni Pulaagu ngu, woni fina tawa o. Nden noon tinnoɗen e ko wiinoo en fulɓe ko, tinnoɗen e ko wannoo en fulɓe ko. Nanngondiren, njiɗondiren, mballondiren. E en njii ɗo Maadu ɓii Mammadu Alhaji Maadu Demmba Ciilal Kande Bari. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe noon, sen limi tan en njuumat, eɗen mbaawi haalde o ngoppeno. Kala meennooɗo joganaade leñol ngol hay so ko miijo moƴƴo, min calminii, min njetti. Eɗen mbiya noon yettere Allah, duwaaw o jaabaama. Sabu fulɓe njiitondirii hannde, fulɓe ndenndi. Aɗa anndi lappol seede Pulaagu, so neɗɗo wii fulɓe ndenndaani, min njaɓaani. So neɗɗo wii fulɓe ngollaani, min njaɓaani. So neɗɗo wii fulɓe ndentaani. Ya hiwrono lan kadi Samba Gelaajo Mbaalo haa France. Samba Gelaajo Mbaalo haa toon to France, en calminii mo. Woni toon kono fii Pulaagu mo yiɗi hay. E o wii omo to e France, kono noon o faarnoto ko Pulaagu, o ñaaƴirta ko Pulaagu. Kanko Bambi Fulɓe TV. Kanko kadi e Bambi Fulɓe TV. Ɗum noon, denndaangal yeeɓooɓe Ayaawo Fulɓe TV, lappol seede Pulaagu salminii ɗum, yettii ɗum. Ɗo noon, Buubu Demmba, uurolo biyeteeɗo Samba Juma Jamɓo Yero Sow en aadi bil aadi. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe noon to mbaawi wonde fuɗnaange e muɗnaange, rewo e worgo. Ngannden, e Pulaagu way kono keddam, kala ko njiɗaani ɓawli koko yanti kono jeyaaka heen. E yeeɓiyankooɓe Fulɓe TV e denndaangal yeeɓooɓe Ayaawo ngo to waawi wonde, ɗo wiyetee ko Njaru. Bammbaaɗo, mi wiima holko reenata leñol, reenata leñol ko pinal mum e ɗemngal mum. Ɗum noon tinnoɗen e pinal ngal, tinnoɗen e ɗemngal ngal. Ngannden so ɗemngal ngal maayi, e leñol ngol maayi. Ngannden so pinal ngal maayi, woni fina tawa o leñol ngol maayi. Ɗum noon tinnoɗen e jaŋde, tinnoɗen e renndude, tinnoɗen kadi e gollude. Jaaraama, men alaa juutinde, ko men faalano meɗɗaade seeɗa rek, ɓaa miɗo anndi e o wooday ko waɗɗon e nder programme o ɗo haa janngo, inchallah. Ko noon tigi, min mbeltanimaama, anne min ñaaganoma Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe, darnde ma kadi kala to leñol ngol renndi aɗa tawe ɗoon, e darnde ma e pulaagu ngu, yo pulaagu ƴellito, yo pulaagu renndu, yo pulaagu yaaru yeeso. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe, en mbeltiima no feewi, no feewi. E Alhaji Sidi Dem, hooreejo Tabital Pulaagu ɗo e Gambi, aan e gollodii e ma. Sen njooɗiima nde ɗo jonnde noon, Bakary Aliou Dialalo Ba Sare Demba Wulli Wees, en njejitta on pullo. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe, e ɗo haa to Jawaagenaajo biyeteeɗo e Jaata Ciwto Samba Sira Daado e Sirgere Daado. Denndaangal pulaagu o, ɗe balɗe, en njiide Kodda Ñaaɗa Wude, Jawanɗo ɓii Ñaaɗa Wude. To min calmondiri ɗo, o wi hay yo wamba e Fuuta. O wi holno babam waddanno e bamon, mbimi ko pullo hokki fof, so hokkaani nagge ne heddi. Ko bambaɗo hokka fof, so hokkaka nagge ne heddi. O wi mi hokkima ngaari nayiri, mbimi ko ala inde ñamotako. O wi ndi wiyete baɗɗiɗo ngaari ñiiwa loppaka sawadere. Ɗum noon fulɓe, yo Allah nawran en pulagu o yeeso. Yo Allah yettin anniyaji ɗi. Tinnoɗen, nanngodiren, mballodiren, e ngannden alaa ko nawrata en yeeso so wonaa renndude. E eɗen nganndi Moussa Samba Alhaji Jolfal ko gooto e hatanteeɓe leñol ngol. Nde njettiɗen ɗo, o wi hay yo mi yetti Allah. Lappol seede pulaagu tawdi tawtoraama nde ɗo ñalaande. Mi yetti Allah no feewi. E Moussa Samba Alhaji Jolfal, eɗen mbiya noon, e yo Allah ɓooynu nguurndam ɗam, sabu Allah yetti anniyaaji ɗi, dowuuji ɗi njaabaama. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, no feewi, ɓiɓɓe fulɓe. E jaayndiyanke dariiɗo e ɓamtaare leñol ngol, dariiɗo e ɓamtaare pulaagu. Kala ɓii pullo noon garnooɗo nootaade e ñalaande nde, min ñaaganimaama Allah moƴƴere, are jam, yaa hoote jam. E eɗen ñaagoo kadi yo Allah deññan en fitinaaji to mbaawi wonde e winndere nde fof. Eɗen ñaagoo ilallahu taala yo Allah nawran en golle ɗe yeeso. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe, haa yeeso eɗen nganndi lappol seede pulaagu, ɗum ɗo ko hoddu. So wiyaama hoddu, aɗa nganndi ko firti hoddu? Firti hoddu ko hoɗordu. E ko ndu min koɗɗoroyto. Kono gitaruuji ɗi nan ɗo, fina tawa o, so Allah jaɓi, ma en kollir ɗum ɗo. Ma en kaalan renndo ngo kadi holko woni pullo, holko wino pullo pullo, holto pulaagu ummi, holto pulaagu yarata, holto pulaagu woni hannde. Ɗum noon, on njaaraama, ɓiɓɓe fulɓe. Jaaraama.